Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. Naam, musidɓe julɓe tedduɓe, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Haray no jantorɗen noon, haray yewtere Ustaaz en nden ko ɗo hannde woni ko woni hattude. Hey, haray kala faalaaɗo lannditaade ɗo goɗɗum, haray lannde seeɗaaji, haray ɗo oti no waawi waɗude *61, ko ɗum woni étoile 61. Ɓe jaabano en mbere wo ko Allah subhanahu wa taala on newinani ɓe, inchallah. Haray ɗo yo woɓɓe fuɗɗu waɗde ɗo, Ustaaz lan nelaaɗo nele ɗiɗi, lan faala lanndaade on nden ɗon taho, inchallah. Ok. Naam, haray ko sonnaajo goo woni ko lanndi, o inni wondema o tawi hara si goɗɗo fewndo o woni paykun ni, o heɓira ni jiwun, o heɓira ni hara o jommbaaka legoy. Jooni noon, o jommbe, o acca kun ɗon jiwun ton e junngo musiɓɓe makko ɓen, hara kun ɗon noon jiwun no janngude moƴƴa ka lekkol e ka ɗuma fof. Kono kanko hara o jommbaama, o ari ka leyɗe ga jooni. Haray noon sagata wonɗo ka leyɗe ga kadi faale kun ɗon jiwun. Kono jooni mawɓe sagata on inna ko bee baaba jiwun kun, honno ko bee gorol jiwu, ko bee ɓe yaha ɓe yaltina goro hara kono ko ka famille jiwun, hara ko baabala makko on. Jooni noon jiwun kun anndi hara baaba makko na haray ko annda, kono kanko e mo anndi jooni o jonna be, jiwun kun wo sonja mo haa ko jonnu mo numéro ben makko on, ɓay ben makko kadi haray no ka leyɗe ga. Jooni noon o nodda ben makko, o expliquana mo, inna jooni goɗɗo no faalaa mo, kono mo faalaa yiide baabala makko on, jooni ko honno o ben makko inna no ka golle, jooni o noddita e makko, inna ila on say o ronka mo noddutude, o kupa relation on. O jooni ko honno ɓe gerdata fii okkitirgol kun ɗon jiwu? No, okkitirgol mo? Fii okkitirgol mo. Voilà. Ko inneten haray ko wiyetee sariya men on, okkitirgol ngol, okkitirgol ngol ko wiyetee ko inne en ɗuma wilaya, ko ɗum neyni fiqhul islami innata wilaya. Naa fii ko baabala tun, bi maana haray kaka gorol ma tun ko ɓen ɗon tun waawi ma okkitirde. Ɗo noon woni ko heɓiraaɗo nii, woni na heɓiraaɗo nii woni e jaabaade. Haray ko wiyetee okkitirgol a sonnaajo, ko gorol ngol jonnitaa, kono ko tanke gorol ngol no waɗande on faale, on faala, on sonnaajo okkitirteeɗo hara ko moƴƴere sonnaajo on. Piɗe misal, mi addana on mi misal fii yo Allah. Baabaajo, mi maana ɓiɗɗo an, min jiwo. Si tawii woni ko mi faalaa okkitirde mo, ko fii huunde nafaynde lan, min na nafaynde ko wiyetee innen jiwo on, haray hannde kadi sariya on jattitii kon ko halfinnoo lan ɗon, jonnitii laamu ngun. Haray ko laamu ngun haani okkitirde. Bi maana na en faamu wondema haray ko gorol ngol tun okkitirta, maa ko neene tun okkitirta, maa ko miñiraaɓe ɓen tun okkitirta, maa ko kotiraaɓe ɓen tun okkitirta. La, ko non sariya on hikkiniri. Ko baabaajo on okkitirta, si feƴƴii ɗon kotiraaɓe ɓen, si feƴƴii ɗon ɗum ɗo, si feƴƴii ɗon ɗum ɗo, ka gorol, kono ko foti gorol ngol kadi no waɗude ko sariya on yamiri kon. Ɗaɓɓal ngol on sonnaajo ɗon ko wi'etee ko nafata mo aduna e lahara. Sabu hannde ka fewndii ɗo, jamaanu ka fewndii ɗo, woɓɓe no ɗettude jiwɓe mum ɓen okkitira ka heɓata mbuuɗi. Ka non hara jiwo on faalaaka. Ɗon, si ɗum ɗon waɗii, haray hannde kadi ko sariya on halfini baabaajo on kon jattiti. Haray ɗon khilaf hino hakkunde Imaamu Shafi'i kañum e jumhur, kono mi alaa e naatude ɗum ɗon. Ko innetee mas'ala mo lanndii ɗon ɗo on, no sellana, no sellana siɓɓe neene jiwun kun. No sellana siɓɓe neene jiwun kun, okkitirgol jiwun kun, si jiwun kun no mari maslaha ka nder dewgal ton. Nana so faami? Voilà. C'est que si tawi tun woni baabaajo on jaɓaali yewtude fii okkitirgol kun jiwun ɗon. Sabu okkitirgol ngol ko jokki ko moƴƴere jiwun kun. Si baabaajo on jaɓaali okkitirde, haray no sellana neeneejo on, sabu aslan on boobo ɗon, on boobo heɓiraaɗo non, ko ka damme yumma makko o haani dammitorde. Wonaa ka ben makko. Ko ɗum waɗi ko famille neene makko on haani mo okkitirde, ko si tawii wonii ɓen ɗon kañum kadi hara ko nafata ɓe kon ɓe woni e jokkude, hannde kadi haray no sella hay janano wallitagol kun jiwun ɗon fii no ko ñiiɓira e inna wondema ka dewgal. Tana si mi jaabike lanndal ngal. Naam, Ustaaz, haray faaminike ɗon. Jaaraama. Voilà. Lanndal ɗiɗaɓal ngal? Lanndal ɗiɗaɓal ngal ko woɓɓe kadi inni wonde manna wo, wona par exemple ni huɗoɗaa, a waɗataa huunde, jooni non tawa ko bee waɗaande, hara goɗɗo ni e moodi mum hawta darna galle, hara moodi makko non waɗa mo ko mettata mo haa o inna o huɗo non, o inna o tippitataa e ɗen ɗon galle aduna. Hara o inna billahi wallahi tan o tippitataa ɗon aduna. Jooni non o soodi tikke o fokkiti ka men, e mawɓe makko ɓen inni so cipporaali ka moodi makko, haray wonaa kamɓe. E jooni noon ko obligé cippagol ɗon, kono o huɗinoke, o inni o cippataako ɗum. O jooni noon ko lanndi kon, ɓe inni mo himo duwa hoorde haray balɗe tati, wo kono ko yo hooru, ɓay o yahaali taw, kono mo fokkiti, ko yo accu haa hewta toon o hoora, kaa ko yo hooru ɗo yo yahude. Non, sartinaaka ɗuma, sartinaaka ko yo fokkutu ma so hewtoy. Allah ko inni ko yo hooru salasata ayyam, ko yo hooru balɗe tati. Bi maana nafsu on, bindol ngol ko ngol am, haray ko ñaawor nden ko am. Bi maana ko yo hooru balɗe tati. Woni ko ga o hoori ɗe, woni ko ton o hoori ɗe. Kono noon, ko inneten si mo hoorude ɗe, haray ko fii, ko yo anniyo, ko fii naatoygol ngol. Nana no faami? Bi maana, so hooriiɗe ɗe tati, ko be o anniyo, haray ko fii bonnutugol ko mi woodunoo kon. Ko fii bonnugol ko mi woodunoo. Ɗen non balɗe tati ɗon, hiɗe waawi wonde hara ko jokkondirɗe, hiɗe waawi wono kadi hara ɗe jokkondira. Haray non hiɗe mari ceernooɓe goo wano Abi Hanifa, kanko o inni bee balɗe tati ɗen jokkondira, sabu fii honnu? Sabu Seydina Ibnu Mas'ud, kañum ka Alqur'aana mo joginoo, kamɓe ka tafsira maɓɓe Seydina Ibnu Mas'ud, kamɓe hiɓe maaki toon salasata ayyamin mutatabi'at, jokkondirɗe. Jooni non Abi Hanifa kañum inni haray ɓay tun woni sahaabaajo, si tawi woni firtiri nden ɗon huunde, haray hannde kadi, haray ko Nulaaɗo mo naniri, bi maana ko jannguɓe hadis ɓen ɓeydata ko wondema, haray yewtere nden ko nde mawquf wala hukmul marfu. Haray ko enen ɗen balɗe tati ɗon, hiɗe waawi, himo waawi ɗe jokkindirde, mo waawi ɗe kadi hooriro wootere, wootere ella ala, himo waawi ɗe hoorde ga, himo waawi ɗe accugol haa o naatoya si o hoora ɗe. Kono non, si mo hoorude ɗe ga, ado yo naatoyde, ko yo anniyo wondema haray ko fii bonnutugol ko mi woodi ko naatoygol. Sabu so hoori mo anniyaaki, hannde kadi so o naatoyi, ko tuma o naati wo, sabu ɗo haray ñaawoore nden wenngaama e hoore sarti. Ñaawoore nden ko o wenngi ko e hoore sarti. On non sarti ɗo, ñaawoore nden liɓaama wo e hoore makko si sarti on waɗi. Kono no sella adintingol ɗon, haray sa anniyike wondema a wondi, a waɗataa huunde, a anniyike a waɗay hoorugol, ɗumanno. Nana son faami? Jooni lan udditande adii ɓe waɗude ɗen, inchallah. Naam, ɓe numéro mum sakkitori ko 159. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Oustaz, no jenti on ɗo. Oustaz en, machallah, albarka buy, Barkallah. Yewtere nden, baakuuji ɗin vraiment, ko hajje maaki ɗo, ko haton ƴinɗen fewn ɗo, nanɗen ɗo, ɗum ɗo. Oui. Haray lande an ɗen ko ɗiɗi, si tawi o yaynanii lan. Aranal ngal haray ko hiɗen mari ka aadaaji men, si tawi goɗɗo heɓii ni taaniraawo, on tigi inna ko jombaama, maa ɗum si sorora, inne soriraawo on jombi. Awa, jooni noon ko mi ari ka duɗe ɗo, mi nanii ɓe inna wondema ɗum ɗon no harmi, goɗɗo innata taaniraawo mum ko moodi mum, maa ko ɓeyngu mum. Ouais. Awa, ɗum noon no ɗumanni lan ka hoore, parce que ko ɗum ɗon e ɗum ɗon janɗi, ko ɗum ɗon wowti. Jooni noon haray, hay si no campude suka ɗum haray no huliti, no sikka no waɗi bakkaatu. Donc, faala si tawi ɗon ɗumanni yo laɓɓinan men ɗo, ko ɗon lanndal aranal ngal. E ɗimmal ngal. Voilà. Ɗimmal ngal ko e telen ma, hiɗen anndi, mawɓe men buy, ɓe winndi e haala men Pular, wano El Hadj Abdourahmane Ba Labe, yo Allah yaafo ɓe, yurmin ɓe, e Ceerno Ali Buuba Ndiyan, e Ceerno Mamad Samba Mombeya, ɓen fof hiɓe winndi e Pular. Poème ji ɗi annduɗen ɗumanniiɗi. Fii kala jooni hara ɗum huutortaake, yimɓe buy hara anndaa ɗum, kono jooni noon kadi mi nanay ka duɗe wondema no woodi goɗɗum ngoo ko ari ko innetee ko Adnan. Ɗum ɗon mi anndaa fii mum. Ene hara ko ɗum ɗon noon ko hewti kon jooni, hara ɗum ɗon waawataa blokude ko annduɗen ɗum ɗaa ko wonɗen kaa ko gootum, parce que mi sikki si mi nanii ɓe nan ɗo wo ko Aarabu waylitaa ɗum. Donc haray mi faala yo faaminan ɗon seeɗa e ɗum ɗon, e si tawi ɗum ɗon blokataa e Pular men ko annduɗen ɗaa kon ko faalorɗen normalement, e yimɓe jannguɓe jooni français e ma ɗuma, e haalaaji annasaara tawa hara yiggitingal Pular ko haanɗe listude fii yo waaw, e men ɓe waaw, enen tigi yo waaw. Haray ko ɗon lande an. Ah, gasi, ɗuma landal aranal ngal innugol taaniraawo mum moodi ma ɗum ɓeyngu, haray ko ɗuma woɗɗitagol ɗin ɗon ɗuma konnguli, sabu haray ko woni moodi ma, ko woni moodi ma ko ɗum ko jombuɗo ma, sunna e farilla. Ma ɗum ina ko ɓeyngu ko tan ni, ma ɗum ina ɗuma, ɗin no piiji fof ko haani ko ɗuma woɗɗitagol ɗi, sabu haray ɗi yaada e ko wiyetee diina kan. Sabu enen inni, enen naamuuji ɗi wonɗen e noddude ɗin, ara en ta jama on wayluɗi, ko naamuuji tawayɗi ɗin lurra diina. E ennugol noon taaniraawo mum ko moodi mum, ma ɗum ɗum ɗo ko ɗuma fija tappindira, ma ɗum inna ko pati an ni, e faarondira, haray ɗum ɗon fof, e julɗo no haani woɗɗitaade, sabu ko laawi, sariya on si harmini huunde, ɗum faala hewtinde. Sariya on si harmini huunde, harminay kala laawol hewtiraygol ɗon. Hay goy konnguli yowondirɗi e nden huunde harminaande ɗon harminay. Ko ɗum waɗi ko woɗɗitagol ɗin ɗon, e ɗuma konnguli. Amma lanndal ɗiɗaɓal ngal, binndi wiyeteeɗi ɗin Adlam, e binndi winndeteeɗi hannde Pular wonaa ngal e winndeede nden. Mawɓe men ɓen kañum ko winndaynoo ko haala Pular e kalfe Aarabu. Hannde noon hiɗen mari winndegol haala Pular hara ko e kalfe Latin. Ma hiɗen mari haala Pular winndetaake e kalfe Adlam. Ɗo ko honɗum jogiɗen? Ɗo hiɗen jogii sonja seeɗa. Ko haanunoo kon, enen Fulɓe ɓen, ɓen haanunoo heɓugol binndi ɗi fottuɗen e muuɗum. Hara ko noone gooto. Masalan, so ndaari hannde enen wonɓe e janngo Pular ɓen, woɓɓe ko e Aarabu woni ɗe e janngude, woɓɓe ko e haala Latin woni ɗe e janngo, woɓɓe kañum kadi ƴetti binndi wiyetee ɗin Adlem. Ko ɗin ɗon waɗa janngeede. Kono ɗo ko inneten, ɓen haanuno heɓude miijitotooɓe, ɓe miijitanoo en ɗii nooneeji tati ɗo, ɓe suɓoo gooto e ɗii nooneeji tati ɗo, en fof jokken noone suɓaaɗo on. Sabu haa hannde enen en hi'aali, si on ndaarii wano haala ko wiyetee italien kan, haala italien kan, ko neɗɗo no wiyee Garibaldi. Ko on hawtiti Italie. Hari on tuma Italie, Autriche no laamii feere, France no laamii feere, kono ɓay o hawtitii ɓe, on neɗɗo e etteede ɗon, ɗuma Giuseppe Garibaldi, ɓay o hawtitii ɓe, o suɓii haala saare no wiyee Florence. O suɓii haala ɓen kan. O inni, o liyeyi mo kala yo janngu haala région mum on, ƴetten haala nde saare ɗo en fof janngen. Kala italien, italienne wonaande e winndeede jannge nden, ko haala saare wiyeteende Florence. Enen kadi ɗen haani ɗii, ɗe kalfe Aarabu, ma ɗe kalfe Latin, ma ɗe kalfe Adlem, ɗen haani miijitotooɓe men ɓen e maruɓe men ɓen no haani finansude noone gooto, noone gooto ɓe finansa mo, on ɗon développe o, waawen ƴettude on ɗon. Kono en waawataa janngude haala Pular hara ko nooneeji tati, ɓeeɗa no winndira Aarabu, ɓeeɗa no winndira Adlem, ɓeeɗa no winndira Latin. Ɗum ɗon kañum kadi ko noone ko wiyetee sakkagol en no yaare yeeso. Mi anndaa si on faami. Haray no mawɓe ɓe yuɓɓuɓe gimmi ɓen, ko wallahi so on ndaari defte maɓɓe ɗen, wallahi no yurmi haa yimɓe ɓen, hiɗen mari hannde ɗo buy ɓe maama sorooɓe mum yuɓɓi gimɗi, yuɓɓi wallifiya defte. Kono jamaa on alaa jaɓude yaltino ɗen defte. Jamaa on no jogii ɗe no mantoroo ɗe, min maama sora winnduno ɗe Alqur'aana, winndi ɗum ɗo, winndi ɗum ɗo. Ya akhi, a waawataa jogaade ɗen defte mantoɗaa. Yaltin ɗe, jamaa on henndoo ɗe, muula ɗe. Jamaa on humpitoo ko ɗum woni ton, jamaa on jannga ɗe, ceerno ɓen henndoo, saata. Si tawi woni ellaaji no nder ton, itta. Si ellaaji alaa, defte ɗe muulee, ɗe yaltinee. Wallahi summa wallah, haray mo yehi ka université ji ka Aarabu ɓe janngugol, a taway ko enen Guinéen tun woni alaa ko dallinortoɗen. Wano illen leƴƴi buy hino woodi, wano ɓe Sénégalais ɓe, wano ɗuma, nde ɓe jannga, si ɓe innii ɓe yo ɓe addu misal ka Aarabu, ko yewtere nde mawɗo maɓɓe yewti e deftere, ko ɗum ɓe dallinortoo. Enen noon faydi ko hasi kon ko ɓe hi e deftere Aarabu, hara ko ɗum ɗon jaajirte. Ɗum ɗon haray ko golle meɗen, hiɗen torii jamaa on kala jogiiɗo deftere nde tawata mawɗo mum no winndunoo ko neeɓi, ta o marude ka keesuwal makko, o mantoroo nde, yo yaltin nde, ɓe muulee, jamaa humpitoo ko woni ton, jamaa on no haanunoo, ɗii association ji ɗi jogiɗen ɗo no haanunoo ittude ton mbuuɗi, hara ko hasii kon, si ɗi mbuuɗi ɗon ko wallittenoo ko fii yaltingol ɗen defte ɗon ɗe muulee, ɗe saakitee, jamaa on humpitoo ko woni ton. Haray ino jeyaa e ella mo jogiɗen, defte no winndaa, mawɓe men no winndi haa defte, kono ɗum fof no waali ɗon, ñemete e doomi no ƴakka. Haray no yurmi haa. Awa, eey. Jaaraama, Ceerno. Jooni, inchallah, mi artoye, si tawi hara place no woodi on to, mi artoye fii question goo, tami ɗumanno jooni, ɓay hara yimɓe no habbi. Nani, on jaaraama, albarka buy, yo Allah winndu baraaji ɗin. Amiin. Amiina. Amiina. On jaaraama onon kadi. Naam, Ustaaz, aray udditande Ustaaz Ba en ɗo. Naam, Ustaaz, assalamu aleykum. Ustaaz Ahmadu Ba, assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. On hiire jam? On hiire jam, na alaa toon? Alhamdulillah. Oustaz Mamadou Alpha, on ira jam nala toon? Ɓe gureji ɓe, ko ɗum fewndi toon? Alhamdulillah, haray ma weltandike on moƴƴa darso on. Naam. Jazakumullahu khairan, yo Allah yoɓu ko ɓuri moƴƴude e joddi, haray faamina en faamu labaɗo. Sikke wala, haray ko bahas molanaɗo woni ko waɗɗon ɗo. Naam. Wala, haray ko juste fii wano ngal andal ko hajja en landi ɗon, fii wano kun jiwun taw kun, masalan, fii okkitiregol makko ngol ɓe faala artirande baabe makko. Donc, haray, Allah waɗi déjà ko ɗum gaynitorɗon, kono mi ɓeyday tun tentingol wonde haray baabe makko e konngol ɓurɓe ɗuuɗude ɓe e karamokoɓe mara konngol e makko fus. Ka fe ɓiɗɗo zina, ka haqiqa, karamokoɓe no wi hay si tawi goɗɗo zinidiɗo e debbo ɓe heɓi ɓiɗɗo, wonoyi haa o jomboyi on debbo, o heɓi ɓiɓɓe goo, o ɓiɗɗo arano ɗa, fii ko ɓiɗɗo makko o mara même droit ke ɓeeɗa, par ce que ko o heɓa ɗo e hors de charia on. Donc haray kun jiwun ɗon, no makirɗon non nane ko kaaw makkun en okkitirta kun. Ma si, ma hoorejo diina on sino ɗon. Si ala tawi ko wano ka meɗen ka fulawa, haray ko liggi islamique on sino huwondirede ko ɓen. Si ɓen ala ko imamu on ka juulirde, haray wonta wali jiwunkun. Kono haray ko kun okkitire, haray kankun jiwunkun hay hunde kun bonna. Donc haray ɗum ɗon yo hajja en ɓeydu andintingol sonnajo landi ɗo, c'est pas la peine himo contacta on heɓinnoɗo mo. Yo terto on laawol mo. Donc haray ko ɗum no gasa sa déjà on hara ko woni suuɗorde, par ce que himo andi haray o mara droit wowlugol fii jiwunkun. Haray ɗum noon ko ɗum woni ko l'islam o wi en e mum. Amma no makir ɗum ɗo ni sengo ka angal pottal meɗen, hino lorri fota, kono woniri wano fii muulugol Alqur'an on e pular, adinooɓe ɓen, fewndo wano docteur Wuure en janngayno ton, woodino e maɓɓe naɓunooɓe deftere yo muule e pular, ka Mujamma'ul Malik Fahad, Qur'an on, ça fait nde traduise, sengo goo pular, sengo goo Qur'an on. Kono tawi Nigérien ɓe kadi naɓi to wonde. Nde noon naɓande tawi ko e kalfe arabu winda, nde tawi ko e kalfe latin. Ɓe buloki ɗe fof ton taw. Ɓe inni on addana e men konngol ka fottuɗon onon ɗo, ko e ka ɗo haala men muulata. Ko on sahi men muulata. So fannama on addaali ɗum, men wawata. Jooni noon on anndi en heɓi kadi tamma, woni adlam on ɗo. Haray vraiment ko combat njano woni e mum hunde mettunde fii. Kono noon ɓay Allah kañum hay hunde mettanamo fii, haray ɗen torimo ballal e mum. Kono ɗum noon kadi ko ɓeydugol tun tabintingol wonde yewtere mon nden ko nde haqiqa haray lurral ngal, hino lorri en fota fota. Awa jama men on hino woopi moƴƴa faamugol hondu wiyete askintinagol e leñol. No faamiri ɗum faamuji bonɗi. Haray ɓay noon sifa ɗi yewtereji ɗo hino arde, sikke o ala ɓeyda e sensibilisé de faamina jama on. Haray mi weltani ko moƴƴa. E weltanike heɗiɓe ɓen kadi e denndaangal wonɓe ga men. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Wa aleykum salam wa rahmatullahi. Haray min kadi mi jarni Oustaz Ba ɗon, ɗuma moƴƴa noon. Haray ko en fof, woni ka nokkure, ɓay nokkeeli ɗin fof. Haray ko mi faala ɗum annade nokkeeli ɗin fof fii yo sansu, il faut jama on darto. Jooni noon dartagol ngol ko honɗum? Ko addugol haqqillaaji. Ko ɗum waɗi e haray ka yewtere an, mi yewti wondema fewndo ɗo ni hiɗe mari jannguɓe few. Kono ko miijitetooɓe mankani en, hiɗe tori Allah subhanahu wa ta'ala non kadi en heɓu ko wiyetee al mufakkirun. Haray ɗum ɗon en haani heɓugol moƴƴa non, sabu ko ɓen ɗon waawata dillingol piiji ɗin. Kono wallahi haray ko yewtuɗen ko haray jannguɓe diina ɓen no etaade moƴƴa moƴƴa. Wano no mi yewtiri noon, haray onon kadi Oustaz Ba, haray onon on weltanaama muraadu moƴƴuru batte maako mon on. Jazakumullahu khairan, Cheikh. Shukran. Wa iyyakum, shukran. Naam, lan udditande hikki ɓen ɗon, inchallah. Hara ɓe maaketeeɓe ko Ba Qasim. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Nala toon? Janto, alhamdulillah. Ustaz no jenti on ɗon. Awa, haray min salmini Ustaz, min weltanike ɓe moƴƴa, haray bayana on nanike, o faame kadi moƴƴa, yo Allah on ɓeydan ɓe gandal okura men. Haray ko mi faalano landitagol ɗon tun ko piiho ɗiɗo raɓɓiɗo koy. Aranun ɗum, wano jaarugol ngol, no mi nande ɓe sifonare e jaadu e aada ɗiɗi, wano haray jaarugol ngol no jooni noon ko honɗum ɓe wiye mo, haray no sella ka jaare, haray no ka ko, bon, haray ko honno ɗon woniri. E ɗimmu ɗum, e neɗɗo. Naam, ɗimmo ɗum neɗɗo arɗo e ndi leydi ɗo, hara o anndaano ɗo programme ɗiɗi no woni ɗo, o ara ɗo, o sanza ɗo innde makko nden, e est-ce que haray mo mari bakkaatu e ɗum ɗon ka, haray ko honno woniri, haray ko ɗum ɗon mi fanno lanndaade. Ok, so, ɗuma, bismillahi rahmani rahim, haray lanndal, ɗuma aranal ngal jaarugol ngol. Jaarugol, mawɓe men ɓe no senndindiri. Jaarugol e himugol. Jaarugol ngol. Hannde kadi en waawatayno jaarugol ngol no harmi maa no dagii. Kono ko inneten ko ɗum jaaraa. Est-ce que konnguli jaaraaɗi ɗin no yaadi e sariya on? Si tawii jaaraama, tawi wondema gorko e debbo jillondira, ko ɓe yewti kon lurra sariya. Ɗum ella alaa e muɗum few, jaarugol. E piide misal, si min ni ɗo jooni, haray, e piide misal no mi nanirta ni jama on, himɓe no jaara. Ɓe inna haray mo Allah teddini on no beli Madina. Kan haala ɗon no harmi, ka harma. Ka harma fil kitaabi sunna. Mi yeetike on, haray ko wiyetee ɗuma, sonja mo jogiɗen on, yimɓe no waɗi ka haqqille muɗum, si ko tawi woni huunde nden koye Aarabu winnda ko hino dagi, si wonti Pular haray harmi. Ko ɗen haqqille hannde, mbarɗen kala leñol men. Ko inneten no woniri non ko wiyetee kon shi'r al arabi, gimɗi Aarabu ɗin, na gimɗi ɗin ñaawetee. Ko himu ɗon kon, ko honɗum o himi. So himi ko dagi, haray no dagi. So himi tawi faandoore gimɗi makko ɗin ko fii duñugol yimɓe ɓe ko harmi, haray no harmi. Kono harmingol jaarugol ngol ni mutlaqan, e inna wondema jaarugol no harmi ma ɗum ɗon harmi. Kono en yii hay ka suudu Kaaba, imaamu, si imaamu julnoowo suudu Kaaba ni, si no waɗde khutba, o dallinorto ko wiyetee aqwalu shu'ara, bi maana konnguli himayɓe gimɗi ɓen, o adday ɗi hay ka mimbar ka suudu Kaaba. Haray ɗum ɗon ko anngal, ɗuma, faamu ɗumanningu. Masalan, yanoowo ina innugol khalilayya uza bil muwassali wanjila, wala tabghi an khayfihi mutahawwila, fa akrim bihi maknan taharra'u manzila. Sa wowli ɗin haalaaji, ɗin haalaaji ɗon ɗi firta fof e ko harmi. Haray ɗum ɗon hina ko ɗumanni few. Amma argol leyɗe Porto ɗo change innde, inneten sa itti e innde ma, a itti innde julɗo, a lontiri innde julɗo, ɗo kañum kadi ko be annden ko honɗum addi ya change innde ma nden. Fii en anndu faandoore nden. Sabu hiɗen mari masalaaji goo, ko ma'al on ñaawata ɗi. Ɗen mari masalaaji goo, ko kadi fokkiti ɗon waata ɗi e ñaawal. Piide misal, mi iwa Lagine. Mi ara, inne ka leydi ɗo. Tawata visa an o, ko Mamadou Alpha winndi ka visa. Tawata si tawi, mi ara ɗo noon, hannde kadi min na min hina Mamadou Alpha min. Si tawi woni wona fenaande, mi fenana e goɗɗo ɗuma, hino sellananmi waylugol innde. Nulaaɗo sanji wayli inɗe heewɓe. Innetenooɓe Abdou Shams, Nulaaɗo inni ɓe yo ɓe innito Abdullah. Inneteeɓe Abdou Shams, Nulaaɗo inni ɓe yo ɓe innito Abdullah. Haray no sellana goɗɗo sanjugol innde makko ka asli. Amma non, so sanjiri nde fii fenugol, o sanjiri nde fii janfagol, o feniri nde fii, hannde kadi haray no harmi. Hannde kadi na ko o sanji kon harmini masala o. Ko faandoore ko mo sanjiri kon, ko wiyetee koy nden, o wiyetee kon ka usulu fiqh haramu li ghayrihi, ɗa mari haramu li zatihi, ɗa mari haramu li ghayrihi. Waylugol innde ɗum iwa e nder innde julɗo, natta e innde julɗo, ɗum noon haray na ko harmi. Hannde kadi ko faandoore, ko honɗum addi haa ya waylu? Ko waylirɗa innde ma nden ko fii janfagol, ko waylirɗa innde ma nden ko fii fenugol, ko waylirɗa innde ma nden, hannde kadi ko ɗen anndi ɗum ɗon, hannde si tawi woni ko a waylu innde ma nden fii janfagol, hannde kadi haray no harmi, na fii ko wayluɗa kon, ko sabu faandoore ma nden ko janfagol, ɗum ɗon non addi ya huunde nden yo nde har. Nana si mi jaabi. Naam, haray faami ko tigi tigi on jaaraama, yo Allah on ɓeydan on ganndal o okkora minen kadi. Amiina. Aya. Naam, Ustaz, en continue. Wa aleykum salam. Ustaz, min ni sen continue. Jama on no ɗi buy? No heddi dey kaliñi. Awa, ɗe waawi waɗoode 10 minutes. Ok, no problème, inchallah. Mi udditanii ɗo maaketeeɓe Ahmadou Bari. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Ɓe ngure? Iɓe je, alhamdulillah. Ustaz ne jenti on ɗo. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa ɓe ngure, no ay fi? Fof no e jam. Ustaz, ko mi faala lanndade, mene ɓen na sanakuyaagal no harmi. Ono lan yette bari goɗɗo no yette so min na ko sanaku on. Ustaz, no harmi ka harma? Ennugol kaari ko sanaku on? Mi faamaali ya lanndal ngal. Yette so, yette bari, yette jallo, yette ba. Non, ɗum ɗon, ɗum ɗon. Anndi wono sanakuyaagal quoi, wono. C'est que ɗum a fijudugol, cantindiro. Cantindiro. Wono hakkunde yette bari, yette so, yimɓe ɓe inne ko ɓe sanaku. Ma yette ba e yette jallo. Jooni non ko faalaɗen inno, hannde ka, hannde no, haray asli piiji ɗin ko dagagol. Asli piiji ɗin ko dagagol. Piiji ɗin harmi wo, tuma goɗɗum inna no harmi wo, annde ko nassu addi yo ittu huunde nden minal asli ilal fara. Haray asli on ko dagagol. Goɗɗo si mi innima yette bariijo, a inni lan yette baajo, moodi ɗum ɗon harma, Nulaaɗo tigiri hari ko wiyete fijiday e ɓeynguure mum nden, fijiday e payko, ko e fijiday e ɗuma. Nulaaɗo tawno paykun goo no fijira ko wiyete colun, colun kun maayi, Nulaaɗo fijiri paykun kun. Nulaaɗo kadi ko maaki ka hadiisa sellude ka Bukhari, ko wondema ko ɗum, ko wondema min mi fijay ko woni mi wolta si wonaa goonga. Haray ko wiyete cantindirgol ngol, si tawi woni cantindirgol ngol addata konnaagu e haasidankaaku, hara fijudugol ngol ko addata ko welo welo e giggol hakkundeeji mooɗon e jogindirgol ɓerɗe, haray ɗum ɗon harma few. Haray cantindirgol. Ko cantindirgol tawata hara cantindiray haa yuwindira e waɗa piiji gono ton ko ɗin ɗon ɗuma. Bi maana cantindirgol ngol tun haray koko dagi. Hannde kan non si cantindirgol ngol rimay konnaagu, rimay haasidankaaku, rimay gere, rimay ɗin ɗon, hannde kadi cantindirgol ngol harmine sabu ko rimata kon. Si tawi non woni cantindirgol ngol ɓeyday giggol, ɓeyday wowtondiral, ɓeyday ɗuma, haray ɗon kañum kadi harma. Ka cantindirgol ngol. Ko ɗum en neten haray hiɗen tori jamaa on. Jamaa on. Ko ko wiyetee harmingol, ko wiyetee at tahlil wa tahrim. Ɗum na junngo an woni, wona junngo kaari. Ɗum ko binndi junngo binndi. Allah ko daali, "Wala taqfu ma laysa laka bihi ilm." Ko a anndaa kon ta wowlu. Piide misal, wallahi, goɗɗo goo yeetii lan, lanndii lan, o inni wo o nanii wo bistek, haray o teewu ko herƴetee wo no harmi. Mi lanndii mo fii on, o inni parce que haray ƴiiƴan no nder ton. Min ni mo konto, o yani, wo yeetiiɗo mo on wondema bistek no harmi, wo on dallinorike wondema hurrimat alaykumu dam, hara ƴiiƴan no harminanaa. Jooni non on nassu mo dallinori ɗon, on non ko aam. Aaya goo no woodi ni, aw daman masfuhan, ko ƴiiƴan rufaaɗan faandaa e on aaya mo dallinori ɗon. Mi yetti kon haray hannde ka fewndiɗen ɗoo, haray ka Telegram ji, ka ɗuma mo kala no te'irde cenɗe ɗen fow. Fewndo ɗoo ni, ko wallahi bayaanaaji ɗin ka YouTube. A taway goɗɗo no waɗi ɗon bayaana, no nodditoo ko Ahlu Sunna wal Jamaa, yaha tawa ko mazhabul Qadariya ma mazhabul Jabriya, ko ɗum ɗon tigiri o woni e waɗiro bayaana. Kono hara o anndaa. Ko ɗon woni e ɗuma problème on. Hara hiɗen tori Allah subhanahu wa taala, yo Allah subhanahu wa taala faamin en diina men kan, o okkora en muñal no waawiren ñiiɓugol ka ganndal haa annden piiji ɗin si waawen harmingol ma dagingol. Albarka bi ustaz, en jaaraama, Allah ɓeydu baraaji ɗin. Toriki Allah, Allah ɓeyda on ganndal ngal, okkora men menen kadi. Ɓurta en fottinde. Ɓeyda giggol e rumeede hakkunde men. Eyi. Naam, eyi, sitanii ɓe naati email ɗo, maaketeeɓe Mamadou Ba. Assalamu aleykum. Mbuuɗi fii ndabbude ɓe yeewi tigaɗo ɓe jonta feere maɓɓe, wiya ma ɓe jonta maaro ma foññe. Wanni fi ko ɓe, mi yetta mbuuɗi e junngo mooɗon, fii si ndabbi, jonton gesu ngan kun, si ɓe soñi. Ah, jonni ton ɓe maaro. Hii, kono min ko mbuuɗi mi ñawli ɓe, fii mi hetto e maaro si ndabbi. Fii ɓe hetto e maaro. Voilà. O yii wano ɗon masala mo lanndi ɗon on. Naam. Masala hino aano sella, yo mi ñawle mbuuɗi, yewten wondema ko maaro jonnitoyta lan. Ella la, parce que fii on non. Parce que piiji ɗi riba dogata ɗin e muuɗum, e illa mum on ko on ɗum. Hiɗa mari piiji goo no woodi ko peeseteeɗi, piiji goo ko eteteeɗi, piiji goo ko samaniya. Jooni non, si tawii woni piiji ɗin ɗi serti, Nulaaɗo maaki, "Fa bi'u kayfa shi'tum." Hara yeeyire no faalira ɗon. Sabu mbuuɗi, ella mum on, kañum ko samaniya. Maaro non kañum ko waznu e kayl. Haray no sella, yo mi jonnu on mbuuɗi, Min na mi jonni on, par exemple, ɗuma 50 000 ɗo. Kono noon haray hiɗo waylan yoɓitiroyde maaro. Ɗum ɗon ella lay muɗum. Ko woni sella, koye mi jonni on ɗo mbuuɗi 50 000, mi inna kono noon si dabboyi ko 55 000 jonnotolla. Ɗon no harmi. Par ce que ɗon ko mbuuɗi e mbuuɗi. Ɗa noon ko mbuuɗi e maaro, ma mbuuɗi e ngawri. Si ko maaro e maaro, ko bee fota. Si tawi woni ko ngawri e maaro, no waawi ɓurdude kono bee wona ɗon e ɗon. Bee wona ɗon e ɗon. Si tawi no woni ko mbuuɗi e ñaametee, ɗon no serti ka illa, no serti ka jins, ɗon haray iɗo waawi yeeyirde no ɗumandori, no faalira ɗon. Mi anndaa on faami. Arde mi fermi micro maɓɓe on ɓay arno sonkude. Voilà. Ɗum ɗon noon, voilà. Jooni noon ko mi faala, jooni ko mi faala anndintinde ɗo, fii masalaaji goo hino woodi, ɗin ɗon ko bee jannga. Masala senndindirgol ko woni riba ma ɗa, hoɗum woni riba, illatu riba. Hara hiɗen da mari illa ka tamaniya, illatu ka alwaznu wal kayl. Hiɗen anndi noon hara tan alaa fii sifagol mazhabuuji ɗin e konto ɗi serti, wondema woɓɓe no waɗi alkayl wal wazn, Imam Maliki kañum tawti kañum kadi ko ɓe wona inne wondema ko marotoo ɗum, hara ko ko ñaametee no waawi mareede. Abi Hanifa kañum waɗa sifa ɗin condition ji, kono haray ko inneten huunde si tawi woni ko maaro e maaro, si ko maaro e maaro, no haani fotude wona ɗon e ɗon. Si ko maaro e foññe, no waawi ɓurdude, kono bee wona ɗon e ɗon. Si tawi woni ko maaro e mbuuɗi, haray hino waawi ɓurdude hay si naa ɗon e ɗon. Jooni haray Oustaz on jaaraama, en torike Allah ɓeyden faaminde, faamin mbaɗon ko ɓen on ganda mon ko koyngal janna. Amiin. Oustaz, minute 2 lutti. Sabu ɗuma, sabu haray landal ko ɓe landi kon ɗo, landal ko ɓe landi kon ɗo, haray no ɓatti e ko wiyetee babu salam, bi maana ko komandagol, haray hila jonnudema mbuuɗi ɗo, haray sa remoyi, haray inne wondema yeeyitalan ko jogiɗa kon maaro, ma ɗum ɗuma, ma jonnitiralan ɗum ɗon, ɗum ɗon. Awa ko si, haray min kadi mi jarni, haray jentiɓe ɓen fof, haray mi jarni kañum kadi organisation, innen wondema laawol kisal on, hiɗen tori Allahu subhanahu wa taala, yo Allah subhanahu wa taala ɗuɗɗin sifa ɓe sukaaɓe ɗo. Sabu haray laawol kisal wallahi haray golli moƴƴa non, wallitike kadi moƴƴa non, hiɗen tori kadi fayi yo Allah subhanahu wa taala ɓeydu innen jaaho on e radio on e ɗuma on fof, wallahi haray no weltina men moƴƴa. Sabu haray sen heɓi sifa ɗi jondeeji ɗo, ko ɗo haqqilleeji ɗi piitindirte fii no hettiren an anndaygu. Ɗe leyɗe ɗe hiiɗen fof no hetti haray ko sabu hettaare nden, ko laawi jokkiteeɗi fii yo hette ɗin, ɓe jokki ɓe hetti, enen kadi sen rewi ɗin laawi ɗon, hinaa fii Allahu subhanahu wa taala ko tooñoowo, rewɗe e ɗin ɗen laawi fof o hettoto. Haray min kadi mi weltike batte jonde men nden ɗo, mi weltori kañum kadi e batte onon dirigeɓe inde wondema jonde nden ɓen. Tawti kadi, haray mi weltanike kadi jentiiɓe bayana ɓen fof, haray en fof enen en weltondirani. Haray minen, ko minen ɓuri weltaade, haray ɗon en tori on yiltitagol kadi ɓeydana en suka ɗiɗo yewtereeji, e sabuna ɗiɗo findinay haqqille ɗen, ɗiɗo okkay haqqille kadi e jonnete ko honno miijitorta, ko honno gerdata. E ɗon anndi yewtere be ko fewndo jamaanu muɗum on, e so be noon nde ɗo yewtere battinay moƴƴa, haray ɗo ɗo men habbiti on kadi, sabuna suka ɗiɗo yewtereeji, haray yimɓe ɓen yiɗay ɗiɗo moƴƴa ko wona seeɗa, e wallitoto en kadi moƴƴa e communauté men on, par ce que piiji goo no toon eɗen anndi en faalte waɗude kono hara ko bee tun, e goɗɗo yewtama goɗɗum si waawa e calculde hannde kadi miijita fuɗɗa anndude a ko goonga jaka gerdayno ni, haray men weltori yewtere nden. Fota, fota ko wona seeɗa, e haray yande men torike on yon artu yewtano men suga ɗiɗo piiji e ko ɓeydata findinde haqqille men ɗen ɗo, e fii no Inchallah. Leƴƴi kadi yaara yeeso, inchallah. Inchallah. Weltike fota ɓay jemmi jooni men accita on e foto e ɗon seeɗa, haray yo Allah subhanahu wa taala on yoɓu on haa waɗa njoddi ndi jannatul firdausil a'la, hawtidira en fof ko aljanna. Amina, fa jazakumullahu khairan. E hiɗen tori Allah subhanahu wa taala, yo Allah subhanahu wa taala jaɓan en golleeji ɗin, moɓindira en ni kadi ɗuma ka aljanna, ɓeydana en kañum kadi. Haray ɗi jaahuuji ɗo, haray min kadi mi weltori yewtere nden, jooni haray en ɓeydi on noddude ma en, en ɓeydi humpondirde. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal.